Koorka Galle Bothitido fuɗɗima gareje hente bo yen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen sabu ɗum ala ko ɓuri welde o galle Bothitido e salkaja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo koor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place suudi ñalla haalde tan ko wodanani ɗum Kaja. Ni ala suuma maaro. Suumaani maaro bonni koye wuppude. Han? Bonni koye wuppude. Kaja ɗo mi haalde ma so mbiɗa haalde ma ko ponmi haalde ma ko jaɓanami ko poɗɗami jogo jaɓade kono tawi sumami aɗa suuɓa maaro mbiya ko gonɗa ko wuppude. Bonni ko aɗa jiime yam mbeɗa jogii lahal mbeɗa suuɓa maaro holko namdi ɗum. Ala kono wonko yoɗani an somi tawi mbaɗa suuɓa maaro gonɗa koye suuɓde maaro ko mbeɗa wawi tawde waɗa suuɓa maaro mbima ko mbatta aɗa suuɓa maaro mbiya kamane hakkude suuɓa maaro ko bonɗa tan yimɓe bonni tan aɗum jogko mere laade kala ko yiɗa hen ko feere bon voilà wona ɗum ko boɗiɗi jewten seeɗa oto Assane woy Assane o wirtaki mi ɗo de mataw mon nder han mbeɗa sikki omon nder de o wirtaki mi suudu makko hen eyi Assane e jom o kam mare ko jantu Assane an kam mare kam mayde suuɗe ɗum kam mayde suuɗe wona musique keɗe noon woni wonde kirta noon baba an jari tuusen ida binnoɗo ma ko noddi mam ko haɓƴetti ɗiɓo gueɗe waɗe noppi aɗa wiya kam monno gaɗa baba min goto woni nde suuɗo kam jowan mo jogui droit heɗade musique kono sa nani noddan ko notoɗa min nene somi nani kay mi noorima wona nemande normal ar jooɗo min jari duwojo ko waɗata ɗum ɗo je noppi makko ha ko so noddama o so nanta watta ala mo jooɗi ko min goto woni suuɗo mi ayi alsa wallama neɗɗo yooɗe klat andu hoorema fewnu hoorema koye guila e nder galle bamma fewta hoorema sa yalti tewa an o no togare men woni oto togare men woni togare nene nam baba har gay voilà ko minnude noon to jinmi ko jewten gandi gonɗen koye saaha gandi lewru Koorka Assane wona ɗum ko no foti hedde e Koorka Assane ira ɓuyɗo reste min nanani sesa ɓiɗɗo min tuma mbaɗa haalde ma wawa nande kala men ko no foti hedde e Koorka mbimi Koorka lewru Koorka pour yimɓe koor ah somi juumani lebbi tahen walla nayen hedde yo mayde bonde bonko bonni yo tan min mbiɗa namdoma mbiya kam wonde lebbi tan lebbi tati yo tan lebbi tati en jalata boy o jalanmo kanko aha par ce que o jalanmo par ce que neɗɗo mo anda aɗa woni korko moni kilifa ɗe ganduɗa Koorka ene wiye ko janggo walla ɓaawo janggo yo tan mbiya wonde are Koorka ne wiye janggo ɓaawo janggo wiye wonde joni an joni tagi baba an ganduɗa ko janggol ba jana paran namdo kam mata min wawande min komi bamma an ka fo e galle he somi namdimama ko bonmama ko namdare ganduɗa ɗum ɗon an ni gandi ɓurɗa andiden ɗum min ko lebbi tuuba koɓe gandum lebbi ɓaleji mi jaggo lebbi yo tuba gaɗa wayno gaɗa barminiére wiye wonde lebbi tuba koɓe ganduɗi yimɓe ɓuuri jaggude kam leydi ɓaleɗe ko maytirnama ɓuri mbawa kala ke sukaɓe kadi bon men nangata bon ko wona ɗum ko min yinno jewtiden lewru Koorka ɗo noon galle o koko hoorete galle o fof koko hoorata belaɗo e mettaɗo koko hoorata hay baaɗi ɗi so Allah jaɓi koɓe korno ɗumen so Allah jaɓi mi haalani noon kam yimɓe kala noon mo hoorani ñamataɗo yarataɗo wonata e galle he mi ala hen ni tamba nana ya toka demba taw si kam won nani anani Alassane anani tokar ñen eyyi ko no mbaɗɗa ni kono
so lewru korko faanima lewru yurmede lewru dewal Allah ganduɗa ni ko hitande ha hitande no mbadda ni kadi ne moƴƴi hen kalda e besgu ma korko kay moni fof ne andi ñamde yerdo ala kono wiide kadi aɗa wadda hen baali ɗi kadi ɓuran hay baali ɗi kadi koko ay baali koore so Allah jaɓi par ce que eɗi mbawi so tawi kejjari yonti ko nden ɗi ñamata so tawi ɗi ñaami kejjari gasi ɗi ñamtoy so Allah jaɓi ko dade fudoro eyyi inchallah eyyi yallah hokka men hawrude hen wona on nani ko bammon wi ko alsana nani nene mi nani mais Allah fawana e gorko wawa ɗumde ko gowo kam minen a neyiramen waktu juulu dadaramin hay saaha goto korka kadi seno ko sagamen ko nomi koori mais an baba majjani an wonan haalan technique an gama majjani min ronde ref rafi ar majji min essement mo kanno libi kam ɗo ko an ƴetta kam no kam dispensaire ronde essement mo hanki jamma tan essement malde piɗi martude yam hanki jamma maro ko muñƴi ɗum damme haalay Assane essement an holon essement mo gonduɗa alsa wallahi Allah an aɗa wiya sella an pour korka ari rek mbiya sellade mbiyaɗa wonde estomac ñan fof ka jaar jouegol bal voilà an e giƴiɗama ay ko wona ɗum koni Assane ay mi mala ndem non mi wona giƴi kadi haalam hortade re gongo haalanma enen dendi poti gongo haalanma ɗi hata guiƴen fettoyde bal dorade mar jo estomac Assane estomac ƴew so tawi aɗa wonde estomac o noon ƴew bolokde mo guila joni soko noon lewru korko ndu kam yo bolok en tout cas ka korowo kam so ari mi horta yumma ko horata aɗa ni yumma komi koro yumma ko kam jarani ha cokara nene ko horata ganda o wona jiɗi woppu ko bamma hay ko estomac ko heege ayi kono football kay ko fewnude larama gueɗe gono woni min deɓani wornade ko réunion wona ko réunion de la famille wona ko réunion de la enɗam wona en tant que noon ko réunion de la enɗam wona omo jogui hen konngol ko min noddi enɗamam ne jooɗo Alassane estomac ma so tawi aɗa jogui ɗo estomac bolok mo ha yewru goto ndu yaw sa wawi mbaɗanma courant min kam ko kalmi ko mi haali ɗum ni kayni worka ka a hoori wona e galle hoorani toon hoori ñaama e galle hoorani ñamata galle o sartuma pawmi o ɗosa ay walla mi estomac min kam gueɗe gonno woni ba min Woni baton. hanki jamata estomac fuɗɗi dillude kam wona kam korka so fuɗɗima tawi mbaɗa wawi ɗum hoora tawi noon estomac dilli ɗum hortani Assane ko Allah cenni Allah gooti noon galle o baɗi kebbu nelaɗo wona cakal Allah yoɗimi seeɗa korka ka mbimi ko estomac yo wa siris makko yo joma fou galle o ko min diriste galle o a fami ɗo welaɗo mettaɗo koko hoorata voilà mi haali bab to ɗum telefona mi haali welaɗo mettaɗo koko hoorata takko e maɗa ko ñalli kono on rufima ɓuri ko jahata ko aɗa toña haalna min ƴew o wona guiƴe so haali go mbiya sappo ma jag mbimi wona haaj momo haalama sa nawimo lakara mi nawma lakara sa nawimo lakara mi nawma lakara yo tan ɗeɗo eɓe yew ɗeɗo eɓe ɗe gona e sagara rewa lawol yo mayidi ñorko ñori a horatde ɗo hoorde a horat ɗo min gallo hay min ala hoornata baali innam ade mbas hoorde wona ɗum tiiɗi ko kono an ko mbatta ko a fawani ɗum hay nokku ɓural ƴettude miñiraɗo aɗa faye dow mawniraɗo ay Alsane so Amina yawima Alsane tan koye ma yiiɗum neɗɗo hay saɗa dubro ɗum woto wat ɗum famdina ɗum e yeeso miñum pourquoi mo wimo o horta tokara nen yiyam mo yaha espouruji makko o yo horta estomac omo de estomac Kadia min dal mi haali ko kalannomi en tout cas korka ka so Allah jaɓi ya lokkere wattu ni mo guuri ko galle o fof ko horta inchallahu rabbi voilà